dañi fertaŋŋe e weltaare jooɗaade mi ɗo, mbeɗa waɗ ma juulmo wuuri. Yo Allah rokku en duwaade mo wuuri. O rokka en kadi duwondirde mo wuuri. Yo Allah waɗ en yarlaaɓe e yaafaaɓe. O waɗa en kadi wuurɓe e diina Lislaam. O rokka en sellinde dewe meɗen Allah kala. O jaɓan en kadi ko ndeweten Allah ko. Ko njuulaten, ko kooraten, ko cakkotoɗen fof yo Allahu jaɓan en. Yo Allah yaafo en denndaangal bakkatuuji meɗen mawɗi e tokoosi, ɗi tinɗen e ɗi en tinaani fof. Barke gonɗo e ñalawma juulde o, e ɓure gonɗe heen ɗe, yo Allah feccu en ɗum heen. Yo Allah barkin ɓesnguuji meɗen. O rokka en kadi taweede barke ɓesnguuji meɗen. Duusa hakkunde meɗen e ɓesnguuji meɗen yo ɓooy. Allah nawa ɗum haa ɗo foti yettaade ɗo. Tawn wonde cellal e hattan e ɓural e yaajeede. Yo Allah suur en, sudda en. O waɗan en denndaangal moƴƴereeji juulɗo foti dañde ummoraade e junngo Allah. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Aɗa yarlo giɗo, aɗa yaafo. Kadi aɗa ɗacca hakke. To bannge am, mi yarlima, mi yaafima, haqqe alaa e mawɗo.